Assalamu alaikum hettiyanko ɓiɓiyanko ɓaya Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka alarba hannde keɗoni Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde konon manama e jettoɗe serenɓe men jettake e largotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof mbos hella en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon hettiyanko ɓiɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuri tengtude e jayndeli ɗi immeuble badɗo effondré walla mbiyen immeuble janɗo ɗo e har yalla walla mbiyen tan ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Grand Yoff goɗɗum nane jayndel ɗi woni banggue dawrugol ha tengte gorkajo binoɗo ne wara sukaɓe mum ɗiɗo toon to Thiaroye joni wonto sallahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe gudditirene jayndi gendiri le soleil jayndi le soleil noon e oɗo subaka hannde ari tan koye jeeɗiɗo ɓe ganduɗa mbasi pittali mumen e sappo e ɗiɗo dañɓe gagnandeli musɗi toon to diwan mo ganduɗa woni har yalla ɗum ɗon noon to Grand Yoff ko immeuble mo ganduɗa tan yani e honnoɓe tonete caggal ɗum garene jaynde vox populi noon e oɗo subaka kañum ne ari tan ko wiide ko kewi har yalla ko ne muusi yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen e tan bâtiment mo ganduɗa ko étage uji tati wonno yani ɓe mbi noon ko ɓuuri yimɓe sappo he dañi gagnandeli oɗo saaha ɓen noon ko ɓuuri en hewde jaltina koye nder kaaƴe ɗe ganduɗa koko woni immeuble janɗo o sapeur pompier ji mbaɗi hen noon liggey baɗɗo fayida ɗum ko hanki wonno toon to ganduɗa woni to diwan mo Grand Yoff garen ha joni jayde source a noon ari tan ko ha joni ɓe ganduɗa cuuti konguɗi mumen gaddi sedantare faade tan e oɗo étage janɗo yimɓe tato yimɓe ɓeni mbiya jeeɗiɗo ɓeni mbiya joyo mbasi hen pittali mumen wiyoɗo noon Lamine kañum hoɗi koye quartier o nde tan haaldata e wonɓe source a wiɓe tan ko toon to ganduɗa kay woni immeuble janɗo o ni wawi wiyede noon yimɓe jeegomo ɓe ƴewtidi hen yimɓe jeegomo ɓeɗon noon o wi tan ne jeeya hen debbo mo ganduɗa ɓe ganda taw no wiyete e to hoɗi ha joni tan ɓe garti kadi e indeli ɗi ganduɗa kay o hocci ɗum hen ne wiye Nafissatou Badiane oɗo mo ganduɗa congolaise goto biyeteɗo Ahmed biyeteɗo Aliou e biyeteɗo Raphaël ɓen kay goni wasɓe pittali mumen hen te ɓe mbi sappo e ɗiɗo noon nawama hôpital ne dañi noon gagnandeli musɗi ne jeeya hen ɗiɗo ɓe ganduɗa noon ko gagnandeli musɗi gondi ɓe mbi noon yimɓe joyo kam mbasi hen pittali mumen garen ha joni e jayde source a keddotoɗen ha joni ɓe gari noon e fayi mo ganduɗa ƴewtidama e nder PDS ɓe mbi ha joni tan ko tolne 40 ko ete article 48 mo règlement intérieur toon to ganduɗa woni kay to assemblée nationale to ɓe mbi ko fayuji tigui ɓe ƴewtidi hen e gueɗe Karim Wade garen ha joni jayde les échos noon ari tan oɗo subaka ko fayi e liste uji ganduɗa etene wawi wiyede ɓe mbi koko ɓuuri jokkude ɗiɗon liste uji noon woni ko fayi banggue mbuñaari ɓeɓe ganduɗa goni office national de lutte contre la corruption kamɓe noon woni OFNAC ɓe darima walla tan loskoli ɓe mbaɗanno ɓuuri hollide noon ko hewɓe ɗo joni ɓuuri ɓeydide ɗiɗon liste uji ganduɗa won indeli jitanoɗi hen woɗɓe kay ɓeyditima hen to banggue mbuñaari ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon ruttaki caggal hay lawol gotol tottirde hunde gam dañde hunde walla tan ko wayno dessous de table ene ko way noon ɗum ɗon fo noon ne ƴewtinda e nder leydi meɗen faade tan eko wiyete mbuñaari walla mbiyen corruption garen jayde quotidien le quotidien kañum noon are oɗo subaka tan ko wiide kay procédure darnaɗo toon to assemblée nationale ɓe mbi noon so plainte oɗo mo ganduɗa ko maître Ndiaye nanni ɗum walla mbiyen juge Ndiaye nanni waɗi annulé tan koɓe jinno wadde woni commission d' enquête moɓe jinno darnude toon to assemblée nationale gam wadde tan losko uddide ɗum fandude ɗum e ko fayi koɓe mbi kay gueɗe Karim Wade mbuñaari werti less ha saabi kay o yahani élection ji walla
walla o yaltina élection ji rewani lawol ɗum ɗon noon juge badɗo plainte o ɓe mbi noon ɗum waɗi annulé oɗo saaha ko fayi e commission d'enquête ponnoɗo dañde townete ɓe mbi kay ha joni tan e banggue campagne électorale ɗo e nder leydi meɗen Sénégal nani parane ɗum noon natti ɓoyde ɓe mbi noon ko fayi e fewnude t-shirt uji flyers uji casquette aji e ko way noon ɗum ɗon fo noon ma ƴewtinde ngal ɗon banggal ɗiɗon liggeyaji ma won ko yahata kono kadi kamɓe liggotoɓe to banggue kay luwde otoji yeyde otoji kamɓene aɓe poddi yiide hen koye maɓɓe luwde oto oɗon noon soɓe ƴeewi e hayma fuɗɗi tan ko ujunnaje 19 fayi ujunnaje 30 e kopareje meɗen ɗum noon ko ñalawma fo wonata ɓe mbi ha joni tan ene wawi nannude to banggue ko sécurité ha joni ɓe mbi 70 millions ha 110 millions to banggue ƴettude ko fayi jogotoɓe tannete karangue mabɓe walla jogotoɓe kisal mabɓe ɗum noon woni koɓe garti kadi ko kewi toon to ganduɗa woni diwan mo Grand Yoff woni tan oɗo galle janɗo e neɗɗo mo ganduɗa kañum kay hoore mum wiyama heewani ha woro kanko noon o wino komo wara sukaɓe makko ɗiɗo dañde duuɓi 3 e dañde duuɓi 2 ko ha joni e jayde libération hettiyankoɓe ɓiyen koɓe hen gareten jayde libération noon koye ɗen gueɗe tigui arti kono noon ɓuuri ko yannude e ko kewi ko toon to diwan mo Thiaroye ɓe mbi noon kanko oɗo sefal ko toon to diwan mo Thiaroye hoodi omo dañi duuɓi 51 ɓe mbi tan noon ko uddiɗo e nder sundu amo udditi toon e sukaɓe makko ɗiɗo guele ne dañi duuɓi 5 guele ne dañi duuɓi 3 omo jogui paaka o wi amo hirsa sukaɓe ɓeɗon ɗon noon police forsi damal ngal nde police forsi damal ngal noon ha naati e nder suudu ndu ɗon tawi ko omo jogui laaɓi e jungo makko amo fuɗɗi noon hirsude ngela dande mum ne fuɗɗi dañde gañandeli ɓe mbi kay oɗo saaha o waɗama internet saabu noon hoore nde heewani ha woro ɗo joni ɓe pawi juuɗe kamɓe sukaɓe ɓeɗo noon ɓe keɓama ɓe mbaɗama ɗo ganduɗama ɓe dañ toon sécurité garene jayde coftal ɓalli jayde stade kañum uddata damal e oɗo subaka jayde stade noon arti tan e gueɗe dañde ɗe toon to diwan mo ganduɗa woni Abidjan ɗum ɗon noon ɓe mbi tan to Côte d'Ivoire kamɓe kay baroɗe Aliou Cissé ɗe kay kamɓe ɓe jalte course oɗon kono kadi ɓe mbi beele ko banggue wasde tactique mo Aliou Cissé walla banggue arbitrage mo ganduɗa etene addi caɗele kay tagui kamɓe ɓeɗo aɓe jogori artude ha fayi kay e accusation ji Crépin fawi e banggue arbitrage o ɓe mbi kay sanction ji ne wawi tawde mo hen ɓe mbi kay beele Aliou Cissé ne jogori jokkude e kanko hakkude makko e baroɗe ɗum ɗon ne ko namdal ganduɗa ete ne wawi wiyede ha yesso ma ande kay holko jogori wonde ko fayi e jaabowol ha joni tan keddoɗen e jayde stade to banggue suñu lamb ɓe gaari ha joni tan e remake ɓe mbiyan hakkude Tapha Tine e Balla Gaye 2 ɓe jogori noon huccodirde kadi ɗum ɗon noon natti e ɓoyde caggal nde ganda dañi duuɓi 11 ko ɓe tan kuccodirdo kamɓe ɗiɗo ɓeɗon ɓe mbi noon ɗo joni 21 e lewru juillet hitande 2024 gonɗen o ɓe jogori hawridde kamɓe ɗiɗo ɓeɗo yo Allah rokken tawede handen hettiyankoɓe ɓiyenkoɓe ɗo gudde tan roɓɓindu jayndeli meɗen tottude won adi joni e hello men wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyenkoɓe noon kay gareten gudditen hello men wongo jehen noon toon to diwan mo Grand Yoff toon to Grand Yoff noon ko kewi toon ko ne hulɓini ne muusi saabu étage yande walla mbiyen immeuble yande ko tolne yimɓe jeeɗiɗo mbasa hen pittali mumen yimɓe 12 dañi hen gañandeli te ha joni ni jokki noon aseɗe yiileɗe beele won hedditiɓe nder walla gasi ɗum noon hande ne hulɓini gueɗe baade noon ne kewi heewi noon ko hecci hanki ne wawi wiyede e jamma altine o hedde 1h du matin ko nden tigui oɗo galle yani ɓeɗo noon ne wawi wiyede ɓeɗo lelinoma mataw ɓeyanani e gueɗe mumen oɗon étage yani ha ɓeɗo kay dañi hen caɗele ɗum ɗon noon hande ina ƴewtinda ko ɓuuri hen hewde toon to diwan mo Grand Yoff a wirtoto galleji ganda ina maahe a hulat a namnoto beele yete leydi ndi contrôle aji ina dañi beele kay ɓeɓe ganda kamɓe goni fodɓe darade ɗeɗon gueɗe aɓena daro hen saabu ina hulɓini seeɗa yiide galle mo ganda ko galle darinoɗo wayno
galle ardoise walla ko way noon fina tan montine étage fawe goɗɗo fawte goɗɗo walla galle ne wonno terrasse tawa terrasse natti tiɗɗe to woni fof dañi peecande to miruji fof feccima arte kadi fawe étage goɗɗo fawte kadi étage goɗɗo ne hulɓini seeɗa norme ji mahirteɗi ɗi ɗum ɗon fof ne foti ƴewtede saabu hande galle mahe dañani hay duuɓi 5 to woni fof wonta fissure ɗum ɗon ne ko probléme saabu galle dañi ko norme ji brique aji poɗɗi wadde utilisé jamɗe poɗɗe waɗede utilisé no ciment o foti yarude ni ɗum ɗon fof il faut contrôle o ene daña e nder leydi ndi beele ɗeɗo gueɗe mbaɗe ni mbasa dañde saabu neɗɗo wona mi welama tan mi montini walla ko way noon ko woni hen fof neɗɗo foti ko dañde ko wiyete kayit kollirowo kay kañum ene jogui autorisation maade ko wayni to ɗiɗon autorisation ji ko laamu tottita ɗum te mbe sikki autorisation hay so tawi neɗɗo ari wi ko ni eni kamɓe aɓe poti yaɓɓude koyɗe mabɓe jaaha ha toon to ganda kañum woni ɗo foti mahede ɗo ɓe ganda holko woni toon e holno darori haade autorisation ɗiɗon yaltude kono wona tan neɗɗo addi kayitaji waɗi tottiri tawa ko woni caggal ko ɓe ganda ko woni hen ko way noon saaha foof alerte ene nodde so gueɗe mbaɗe ni dañi so jeeya dañi alerte uji ene nodde ɗum ɗo galleji mbaɗe ni toon to diwan mo Grand Yoff ne heewi toon ɗo to diwan mo Parcelles sa naati hen ne heewi toon galleji ganduɗa mbiyata ko beele neɗɗo ne suusi hodde ɗo tawa yimɓe nan nder koɗi walla galle mo ganda yimɓeɓe koye mumen jaltinama kono galle wo liɓaka ɗum ko danger saabu sukaɓe hay goto mbawa hannude ɗumen e nder galleji walla e damme galleji so cukalel ne yaltane sakko e less étage walla less terrasse mo ganduɗa hande ko gonɗo e danger cukalel anda windama ɗo attention ya danger walla ɗum ɗo haɗama walla naggam e naggam cukalel anda ɗum hay sa haaɗi ɗum ne wawi dogde ha sakko toon ko way noon yana adda caɗele so tawi galle yeehi ha waɗama jugé oɗo galle natti wawde hoɗede yo liiɓe ɗum woni lawol yo galle wo liiɓe ganda wonata tan ko pak dariɗo wonata ko tabax mo ganduɗa ko terrain vide wonata ha jomum anda no waɗanta ɗum kono wona yo tan ƴette wopire noon ñalawma ara sukaɓe cakko hen walla neɗɗo ne yaha ne wirto ha gueɗe yana e dow mum adda caɗele ko wiyete ko hirande defete ko jamma kono fewjete ko ñalawma hettiyankoɓe wiwiyankoɓe ɗo guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen tuttude wonadi gongol sallahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall